Vraiment, la Bossiade, je parlais hier et je parle aujourd'hui. Je dis le monsieur à la fond de cœur. Je ne peux pas gagner une autre. On a gagné à l'école grâce à son grand frère de M. Arroya. Je n'ai pas gagné une autre. Et sa fierté à tout le monde. Regardez, c'était minimal. Et grâce à lui, c'est tout. On a peur de l'hypocrisie. Mais lui, Dieu lui aide, sa bénédiction, Dieu lui donne, Dieu lui fait tout. Yo Allah hokku ko yiɗi ko Allah andi ɓurangal yo Allah waɗanmo ɓural Allah noon watta ko hanani onon kadi rewɓe makko ɓe yo Allah hokkudemo nawdemo to ɓuuri moƴƴude aidez la Bossiade aidez monsieur Dia on sait jamais minen min natti wonde laaɓi ɗuɗɗo wonɗo yimɓe a ɓoyani ko a wooti e bureau ma 4 ko adi fof caggal nde goɗɗa mbaɗɗa ko citoyen foti wadde ko holko joguiɗa kada haalano ɓesguɗi eyi adi fof ko yettude Allah par ce que hawrude on ɗum ɗo weeɓani mi wooti noon mi wootini yimɓe fof gotiri ni ala caɗele hay goto no mbiruɗa ni to mbiye 45% temedere neɗɗo fof capanɗe nayo e joyo gooti mi sikku to normal so woni koye lewru koor kadi nguleyki fof kinani somi keeɓi oɗon toni moƴƴi komon to kadi min jii e département he walla e région he foof presque ko hon ɗum ɗon tolni firti tan ko ɗum woni doole wote o ko ɗon tolni heddoto noon ko min jii kam ala caɗele hay goto wonande banggue fitinaji en ko hulano ko ɗum waɗani ena rewi lawol no fondirta ni yimɓe ne gota no kannirta ni donc mi sikku kuluhuli ngala hen han kadi won écho mo nanɗon ha ɗo ɗo kalda eyyi ko ɗum tan ɗumin ɗum tan ko partout hay e nder leydi he ko noon wayi woto ene wote normalement yimɓe hewɓe wonto yimɓe hewɓe jalti enen kam fof to gayno kam waɗi ɗum tan ko so korko yoni yimɓe hewɓe ne jaaha horoyde wona kamɓe fof garti min mbaɗi hen komin mbawi min gaddi bisuji kewɗi min gaddi yimɓe hewɓe yinnoɓe wodde min ƴeewa noon goto fof to woota min gadda ɗumen tan donc kono ɗum yonani gati ne heewi ne heewi ne heewi te kadi ne seeri bisuji ɗi fontini prix ji ɗi kono kam min mbaɗi hen komin mbawi ko kam addani yimɓe hewɓe arde e goto ko ɗum woni ko jinno ko ɗum kadi min jinno minen eyyi yo mana min ɗamini kadi so Allah jaaɓi bon ma Allah waɗi hen moƴƴere ha ko yimɓe ɗamini ko waɗa inchallah